نعم. سورة الحج نعم. مكية سوانا ومن الناس من يعبد الله. نعم. هذان قسمان. نعم. كان مدينة في آية دي كو شفان دي اجيتتي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. بسم الله كو عند الله الرحمن كو عند الله الرحيم كو عند الله. نعم. يا أيها الناس إيه مودن مكانا بإكو وانا مكانا بإكو. نعم. إيه مو يمبتان. نعم. اتقوا ربكم دينتو دي جومون. نعم. وقت دي دوم. نعم. gande koy inna zalzalata saati dillere darga aywa arorita ko caggal masalan nange fudirde hirnange gande koy dillere darga shay'un azimun ko huunde mawde koy yawma tarawna ha nyalamo mon jiidon dum ende hende tadhalu yejjita sabu masalan darga kullu murdi'atin kala muyni nannodo amma arda arga ko muyni nanno wata daw nyede hen jibina kullu zati hamlin kala gonnodo reedu hamla ha reedu watara nasa jiya yimɓe ɓe sukara eɓe mbayno mandilɓe ni saabu sattude hulde Allah yo ma hum bi sukara kono ɓe gona yarɓe sangara eɓe mbayno mandilɓe kono noon jeya eɓe mandilɓe ɓe jahaɓe ceyta kono woma hum bi sukara ɓe gona yarɓe walakinna adaballahi ɗaccu ko lebte Allah kay shadidu woni ko satti anani ɗaccune walakinna adaballahi ɗaccuni ko lebte Allah shadidu woni ko satti wa hum yakhafunahu eɓe kulli lebte Allah ɗe ɗum addini ɓe waade nen mbayni wa nazala aya garoji fi koye nadribudil haras e dental mum Allah wi wa minan nasi ene yimɓe man yujadilu mo ene weñodire fillahi to bange Allah bi ghayri ilmin tawa gandal ala ɓe mbi malaikaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe ɓe mbi qur'ana ko penade ɓe jiddi ummital mbi wonde kala gortuɗo leydi wurtata o yettabi o rewi e weñje makko nde kulla shaydanin kala seydani maridin candal Allah wi kutiba alayhi ñawama e seydani annahu ko woni fi man tawallahu kala dewɗo e seydani fa annahu seydani o yudilluhu majjina ɗum wa yahdihi seydani o noddamo ila adabi sa'iri fewde lebte kuɓɓoje ya ayyuhan nasu ehe moɗon yimɓe in kuntum so tawi on laatima fi raybin oɗon gone sikkitare min albasi e darga gande fa innano min khalaqnakum min tagino laslimon aywa baba adama min tagino ɗum min turabin e leydi wana ay caggal ɗum min taggi gañgol makko min nutfatine toɓɓe mani summa min alaqatin caggal ɗum min tagui ɓe e keɗɗere jiiƴam rendude summa min mudghatin min tagui masalan e kette tew mukhallaqatin tagaɗe tago timmugo wa ghayri mukhallaqatin en hen ko timmani taw Allah wi min mbaɗeni ko ɗino bayyina lakum mbeɗe min kaññinana on timmugol hattan amen mbeɗe oɗon tindinoro ɗum no tagore nde fuɗɗori woɗum irru Allah wi min yinnoya fil arhami to rangaji ma nasha'u ko min kaaji ila ajalin fewde lajal musamman innangal haade cukore ngel yonti yaltude bomal wiyama lema warada annan fata ida waqa'at fil rahim wiyama so tawi toɓɓere yane ranga debbo wa arada Allahu an yakhluqa minha bashara so tawi Allah muuyi tagde e toɓɓere he masalan ɓandiyanke ɗara fi basaratil mar'ati toɓɓere nde wona e diwde ɓe nguru neɗɗo debbo o tahta kulli zufrin kala lessegene toɓɓere nde yaha toon o saratine kala liɓol toɓɓere nde yaha toon summa tankusu kayra toɓɓere nde ne ñiiɓa e reedu debbo o 40 yawman fodde balɗe capanɗe nayyi summa tasiru damande wonta heɗɗere ƴiƴam fir rahimi nder ranga he fa dhalika jama'aha huwa waqtu ja'aliha alagatan ɗum moti kanko Allah tabaraka o rendini tuggude nde masalan toɓɓere nde wone toɓɓere ha wonto heɗɗere ha wonto hettere wattafaqu ala anna nafkha ruha fihi ena hawra seere ɓe fone kawri futtede ruhu o yakunu ba'da 120 yawman wonete ko balɗe temedere e nogas ɗon hawta ko lebbi nayyi ko nden masalan ruhu waɗa he ɓinguel gungel debbo woni noon summa nukhrijukum min jaltina on deedi yummiraɓe mon ɗiflan ko on cukolon summa min gurna on li tablughu hake won asuddakum cagatago mon o minkum enemoɗo anani de asuddakum o minkum man yutawaffa enemon noon ɓe ene mbare ko adide kellifte o minkum enemon kadi naywoɓe man yuraddumo ene rutte ila arzalil umuri fewde jasɗum gurdam ɓurɗam jasde gurdam ɓurɗam musde wone mon naywoɓe ha duttoton koye kela ha gari kaage non ko li kay la ya alama bele anani dey bele min baadi anani li kay la ya alama tan bele o anda min ba anani bele o wasa andude min baadi ilmihi woni li kay la ya alama taw andata min baadi ilmihi caggal ko anduno shay'an haydara
لكي يعقل من بعد أقله الأول شيئا ليعود كهيئته الأولى قد أن بعد ما أروان تشوكاكم نون نيو بواسة أروان تشوكاكم أنا نيدي وآدر توك واد أنو ده هيدر أنا سو أنا يبين كده كده أنا وقتي درتو أنكانتي واني أنكانتي هكذا حكي له هانجي وفهم مو يبقى فهمت كلا كو أني ويجيها كلا كو أنني كو ما فينسى ما علمه وينكر ما عرفه ko anduno o yejjita o yedda kadi ko andi kadi o yedda ko andi ko yejjita ko andi sa halimo ko anduno wi wana gon anda dum ko ma min mi anda dum don taw o anduno ko kido yejjita woni man ko man yuradu ila ardi woni likay la ya alama bele o hawayatto e nokku ko andata min baadi ilmin caggal ko anduno shay'an haydara woni ikrabati man qara al-qur'ana lam yasir bi hadhihi al-hala kala janguro qur'ana wattinta e odo al-hali kanyum hawre mo hangataake anduno fone andi ko anda tan woni ko anda wa taral arda jiyalidi ndi hamidatan indi yori allahi fa idha anzalna sutawi min jipini alayha e mayri alma andiyam ihtazzat ndi dilla wa rabbat ndi bamto wa anbatat ndi funna min kulli zawjin kala fasangil bahijin jongel salika haale ko haala ko tuggude nde tago ngo fuddi ha wattande gurnam leydi bi anna Allah sabu Allah huwa al-haq kanko woni tabido wa annahu kanko Allah yuhyi al-mauta kanko woni gursinowo maay fa annahu kanko Allah ala kulli shay'in kala hunde yoqadiru ko katan wa anna sa'ata wande kadi darga atiyatun ko arata la rayba fiha sikki ala hen anani wa anna Allah wande Allah yab'asu ummitina man fil quburi den wonbe goble ay o jippi koy Abu Jahlin bimi ismuhu non Umar bin Hisham woni inna makko Abu Jahlin non ko sowirte non ko wiye kadi Abul Hakam ko wi wo minan nasi ene heferebe man yujadilu mo ene weñodire fillahi to Allah bi ghairi ilmin taw gandal Allah wala hudan pewal wandane pewal wala kitabin munirin wandane deftere nurdunde ko ala ko wondiri yedde tan yarane yedda wana ko yidrani gandal jiyamo saniya o mo hofa idfihi bangeji makko sabu mo woni kinade e gali manago ja o ma nyaaja bang yo bang Allah wi o wadi tani ko liyu dilla ha o majjina walla liya dilla ha o majja walla liyu dilla ha o majjina an sabilillahi gadina Allah Allah wi lahu ena wodane odo kudado baadani duniya aduna heede khindun ko wete gacci o wara ko nyande walde badri kanko odo Abu Jahlin nyande walde badri nyande hen o wara الذي ونزيقه من نما يوم القيامة يوم درنغا عذاب الحريق لفت دغان دا كو چموج من نما جيغول اي مثلا اسمتو فامي وي من بيام فون ذلك دum do de bima qaddamat yadaka ko ardinno dum juude ma de de wonno ko buri hewde golle ko jungo wadata dum wadi mun bima qaddamat yadaka de wonno jungo ko heewi kanyum wadata dum tan wiiri bima qaddamat yadaka kono kayne de wada tawala juude madam wa anna Allah wande Allah laysa bi dhallamin Allah wana jom toñange lil abidi wanande jiyabe Allah leftirata ala hode do wadi wa minan nasi ene heferebe kadi man ya'budullah mo ene rawra Allah ala harfin to bange tan e sikki mo ene rawra Allah sikki ene heferebe be ganda so tawi jabi Allah jabirta Allah tan ko sikkeji wayno o wi ayo jippi koy fulbe nafiqebe ewa eggi holi en be wona mabbe so tawi ngari e Madina so joomum selli don tan ewa puccu mum jibini molu puccu mum jibini molu tan molu jarlu debbo mum jibini bingel gorel jawdi mum beydim ho wona wiide ko no diine weli ko diine weli so tawi no o diine gillan mi hen ko jam tan tawmi hen kubi do hen so tawi o are nder Madina tubani Allah ewa rafi hebi mo e nder masde ure he o jibini debbo ko jibini biddo debbo puccu makko jibinaani mulu dew o jawkal makko famditi o wi o diine de o diine wada ko barka giranami hen dañmi hen tan ko bone o wonta kefere dum woni non ha joni fulbe woni waabe non so ngare nokko kodi don e jawdi ne deeji tan mayan tan nokko be kan aabi so tawi jawkal ma itam be no kiita ha joni lamaje mbay non lamaje adandi kala bingel mabbe may walla jawdi mabbe may te gat be kara so kodi bangodo may ha
woni wa minan nasi ene hefereɓe kay man ya'budullaha mo ene rewra Allah ala harfiri sikke fa in asabahu khayrun so tawi jam heɓimo e nder diine he tan o wayno ɓandu makko selli jawdi makko selli o heeɓi ko yiɗi ko tan idma annabihi o huɓiɗo e diine he wa in asabatu fitnatun so tawi jarabuye heeɓimo hen tan ko en rafi en walla kokke en tan in galaba o rutto ala wajhihi e zati makko o wonta kefero hasira dunya oɗo kay perti aduna anani de fatade masalan ko yiilino ko wal akhirati o firti l'akhara kadi sabu nadde jeygo zalika pertude aduna e l'akhara noon wal khusran woni perte almubini peñ yadu eɓe ndema min dunillahi ko ganda wana Allah ko ganda ma la yadurruhu ko lorlatamo omo rewa ko wana Allah ko ganda lorlatamo so rewani ɗum wa ma la yanfa'uhu nafatamo so rewi ɗum zalika rewde ko wana Allah waddalalu woni majjere albayidu woɗɗude gonga yadu laman darruhu omo rewa ko ganduɗa lor muɗum aqrabu ɓuuri ɓallade min nafihi e nafoore mum jalankay rewde ɗum de lor muɗum ɓuuri hewde e nafoore mum waɗa la bi isa mbos al mawla ballo tawde ko jalan walla bi isa mbos al asiru gondiɗo tawde ko dewowo jalan dewowo jalan kay mbos mum inna allaha allah noon yudkhilu alladhina amanana ben amanu be ganda enen gongini Allah wa amilu salih dutti golli golle wadde ko ne farillaji e nafilaji Allah en anna on de jannatin anani aljanna mo ganda tajrina doga min tara lisman anharu chali inna allaha allah non yafalu kanko wadata ma yuridu ko yi kanko wadata mo ko yidi so walam ko teddina doftido mo o wayna gofdo man kana yazunnu on mo sikki allah yansurahu allah wande allah jogorani wallude nelaado allah fi dunya aduna kibdo dum cikkudo dum wal akhirah wande allah jogorani wallude nelaado l'akhirah cikkudo dum kibdo dum fal yamdudu yo wertu bi sababin boggol ila samaa'i fewde asma yo e dow bildi o haɓɓay dane makko o taƴa o mayde ngerƴamo o warto cikkuɗo nelaɗo Allah Allah wallata ɗum aduna cikkuɗo nelaɗo Allah Allah wallata ɗum e l'akhara yo ƴettu ɓoggol mum haɓɓay leggal haɓɓay dane warto ƴeewa sonko bonnata so Allah tiran ɗum ɗum woni ila samaa'i ko dow tan ko bildi tan a faami yo haɓɓu hen o haɓɓay dane makko summal yaqɗa yo taƴ so deddima ha pari o taja bi an yaqda nafsahu min al ardi o taja hoore makko yana leydi o butto fal yanzur yo ƴeew hal yuzhibanna mataw ko wadi ko bele dum manaw hal yuzhibanna bele manaw kayduhu feere makko ma yaghizu ko ganda ene tikkina ko wadi kene tikkina ko ma yaghizuhu ene tikkina mako so tawi o seki o wadi dum yo ƴeew sonko nafata yo waddu be ƴeew sonko nafata ko seki ko wonde Allah wallata nelaado Allah e mette makko de wonde Allah wallata nelaado Allah aduna ila akhara yo ƴettu boggol haɓɓay dane makko ko putto e leydi o maaya o ƴeewta ɗum kono fata woni hal yuhibanna yati ene nawa kayduhu feere makko ma yaghidu ko ganda ko tikkinimo ko yo ƴeew وكذلك الذين من جبني دو آيات جديد ني أنزلناه من جبني القرآن كديد من إن بدم آيات كو آية كآية بينات نغدا الحال لا ذلك بينين وأن الله الله يهدي كان كو وني فيون ومن يريد ما ولا فيون إن الذين آمنوا بين نغدا إن غوم إن الله والذين هادوا بين نغدا كو يهودي ينكوب والسابئين اجومرا بلن وأنني بل هفرebe والنصارى النصارى والمجوس والذين المجوسي والذين أسركوا بين هفرebe rewobe jalengeji gandidi beedo pop inna Allah yafsilu bainahum Allah jogori serdude beedo yawmal qiyamati nyalawma darga judbe nata aljanna eddibe nata jengol inna Allah non ala kulli shay'in kala hunde yo hunde e golle mabbe sahidun o tawa kanko Allah wonanna ala kala dum ko mo tawatan alam tara bela anda anna Allah kay yasjudu lahu ene sujjana Allah kay man fi samawati din malaikaji gonde asamanuji wa man fi ardi yimbe wonbe leydi be ene sujjana Allah wa samsu nange ene sujjana Allah wal qamaru nange lewru ene sujjana Allah on nujumu koode ene sujjana Allah wal jibalu kaaji ene sujjana Allah was sajaru ledde ene sujjana Allah wa dawabu dabeje pap ene sujjana Allah wa kasirun minan nas ko heewi yimbe ene sujjana Allah ay so won hende sujjani kam ko heewi hen kam ene sujja kono wa kasirun ko buri heewde ko non yimbe de ko heewi hen sujjana Allah kono kasiru ko buri heewde ko non haqqa alayhi al adab jojjum en lepte heewbe ko hefere faman yuhinillahu kalamu Allah wadi malkisado ma Allah hoyni fama lahu min mukrimin o dañata teddino so Allah wadi neddo malkisado won malnowdo hay goto
inna allaha allah noon yafalu ma yasa wa allah gollata ko haaji so welama teddini so welama hoyna mo teddini tedda hoynowo ala mo hoyni hoya teddinowo ala haatani ɗeɗo pelle ɗiɗi julɓe heefereɓe khasmani ɓe ko weñodiroɓe wiyama noon woni sababu aya o kam ko beñodirgol hamzatu e sayyidina aliyu e ubaydatu bunil haras ma utbata wa shaybata ibna rabi'ata e walidu bunu utbata nela baba hamzatu e sayyidina ali e ubaydatu bunil haras eɓe jeddodire e ɓeɗo heefereɓe biyeteɗo utbatu e shaybatu e ko ɓiɓɓe rabi'a e walidu bun utbata fa kana kullu min al fariqayn yasubbu din al akhar heefereɓe ene ƴekkuɗa diine men o kamɓe ɓe kuɗa diine heefereɓe won aya wi aya o jippi koye won wiiɓe aya o jippi ko hakkude julɓe ahlul kitabe en hay so qala ahlul kitabe nahnu awla billahi wa yahudiyankoɓe mbi minen ɓuuri handude Allah sabu wa aqdamu minkum kitaban minen deftere ɓuuri deftere mum ɓoyde wa nabiyuna qabla nabiyikum annabi mon adi annabi amen adi annabi mon julɓe mbi nahnu ahqqu billahi minkum minen ɓuuri handude Allah to mon sabu amanna bi nabiyina muhammad minen min gonɗini annabi amen muhammad sallallahu alaihi wasallam wa nabiyikum min gonɗini annabi moɗon wa bima anzalallahu min kitabin kala ko Allah jippinno to banggue defte minen min gonɗini wa antum ta'rifuna kitabana wa nabiyyana wa kafartum hasadan onon oɗon gandi deftere amen oɗon gandi annabi amen oɗon on jeddi sabu hasidagal Allah wi hadani khasmani ikhtasamu سيدنا علي وبي أنا أول من يجلس يوم القيامة للخصوبة بين يدي الله تعالى وبي نيان دارغا أدو توفو نياو ديدو مين يسو الله أدو توفو جسادة إن نياو دي يسو الله كمين سيدنا علي woni haadani ɗe pelle ɗiɗi khasmani ko beñodiɗe ihtasamu fi rabbihim ɗi beñodiri to diine joom mabɓe walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe noon uddi at lahum ɓeɗo ceekanam lami siggida sek agay uddi at lahum ɓeɗo ceekanama wonande ɗumen siyabun comci min naarine jeygol uddi at lahum siyabun min neri faame ɓeɗo de o heefereɓe kam ene mbayno ceekanama comci jeygol min wutti jeygol ɗon kam elle yoɗani de mana dawmede ma taw Allah wi ɓeɗo kay ɓuɗɗi aslahum seekanama wonande ɓe siyabun comci min naarine jeygol ko ɗum ɓe ɓornoto maana o ko ma jeygol filtoɓe bang yo bang yusabbu min fawqi ru'usihim waandi e dow koye maɓɓe he alhamimu ndiyam ngulɗam kattuɗi ngulgol yusharu ndiyam ɗam taynire bihi e mum fi buɗunihim ma fi buɗun ko wone nder deedi maɓɓe ndiyam ɗam taynire ko wone deedi maɓɓe ko wone ɓelle e ko wona ɗum ɓellere gonɗe nder deedi maɓɓe ko fof ndiyam ɗam taynire wol juluudu o wi ndiyam ɗam kadi o wi ɓendinire kadi wol juluudu anani de e guri maɓɓe ɗi kadi juɗɗire masalan jeygol ngol wala humne wonde ɓe magami u ɓoole min hadidin jamɗe ɓoole jamɗe fiye e koye maɓɓe kullama aradu kala nde ɓe jiɗi an yahruju nde ɓe jaltata min ha e jeygol min gammin sabu sunnu ko ganduɗa ene ƴenguitoɓe e jeygol he ko iidu fiha Allah wi ɓe dutte e nder jeygol ɓe duttire ɓoole o qiila lahum wiyaneɓe zuqu meeɗe azabal hariqi lefte cumoje wa qala fil mu'minina Allah kadi a haali so banggue julɓe ko o wi inna allaha Allah kay yudkhilu alladhina amanana ɓen amanu ɓe ganda ko gonɗinɓe Allah fa amilu salihati andi mbiɗen sabbu min fawqi rusihim hamin de o wi kefereɓe ɓe so ɓe naati jeygol o wi ɓe jarne toon ndiyam ngulɗam ndiyam ɗam so tawi ɓe jarnama ɗum kala ko wone nder deedu ndu fofo tayat yalta boowal lima fil hadis sabu wi innal hamima
nelaɗo Allah wi ndiyam ngulɗam ɗam la yasubbu min fawqi ru'usihim ndiyam ɗam ene waanje e dow koye maɓɓe fayanfudu min jumjuma ahadihim ndiyam ɗam siya ummorade hoƴƴude goto e maɓɓe hatta yahlusa ila jawfihi ha yetto fulkuru fayaslubu ma fi jawfihi ndiyam ɗam ɓoora ko wonno e fulkuru ko pop hatta yamraga min qadamahi ha yaltira masalan peela koyngal ko huwa sahru ngol ɗo woni masalan taynugol gobbitengol ngol summa yu'adu kadi kama kana kadi neɗɗo o watte no wonirno ni cawɗi fo dendagal tekkeɗi ɗi fo tayat yalta boowal cagga ɗo koto wonta kadi neɗɗo inna allaha allah noon yudkhilu alladhina amanana ɓen amanu ɓe ganda ene gonɗini allah wa amilu salihin golli golleji moƴƴi allah ne nanna ɓen jannatin guese tajiriɗe ene doga min tata lesmaɗan haaru calli yo allahwna fiha eɓe cuɗire toon min asawira jawe min zahabine kange o lu'lu ane kange lu'lu ɓe ɓorne ɗum toon jawe kange e kalis kamɓe naɓe aljanna wiyama kala ɗo salligi yettoto e julde jaw mum ne jettoɗon ko libasuhum ɓorreteeri maɓɓe fiha to aljanna noon harirun ko comcini mbiyeni allah wi wo hudu ɓe pewnanoma e aduna he ila ɗiyiɓe minal qawli fewde e moƴƴuɗum konngol on ngol la ilaha illa llah ngol konngol de ɓe pewnanoma ma adilate wonde kawtorgol mum non ko mouhammadou rasulullahi sallallah sallam faabiɗon de koye waktulifa noon fi maana alhadis faqila lam yalbasu fi l akhirati sabu rasulu sallallah sallam man labisa alharira fi dunia lam yalbasu fi l akhirati kala ɓorniɗo comci harire e aduna he ene wayno ɓornata ko comci harire to aljanna hay so naati aljanna kala ko harmuno e ma ga aduna ga waɗoɓe ga jawe ɓe hay so Allah haaji ya naɗo aljanna kam ganda waɗoɓe ha toon jawe pamaji jawe jooɗe gontonde koma haalala hen faqila lam yalbasu fil akhira idha mata musirran won wiɓe ala o ɓornata ko jawe ɗe ko so tawi o maayi omo waɗi jawe ɗe walla o maayi omo ɓorni masalan nanide harir o so Allah ñaawi o naati aljanna o ɓornatako wa dakhala fi nnari walla wa dakhala an-nar o naati jeyngol fala yunafi annahu idha dakhala aljanna yalbasu ndeke so naati aljanna wawi ɓornade wa qila lam yalbas asalan wala dakhala aljannata wiyama so tawi o ɓornima harir kay hay so maayidi hen hay so naati aljanna o ɓornata ko ɗum lahara kam bal yatana'amu bi ghayri hariri omo dogo nemaji goɗɗi kay kono ɓonta ko harir kam o ɓorinamo itti gueɗal makko wa amma huwa kam fala yastahihi ewa wal mutamadul awwalu kono ko jicci noon ɓe mbi ko dal so naati aljanna wawi Allah yaafom wa kadhalika yuqalu fil ahadith waridi fi man saraba al khamra wa labisa dhahaba ɓorniɗo kange e jarɗo sangara foof so yehi lahara yarata sangara gonton cafɗo hay so naati aljanna won wiɓe noon فهي أفضل القول كم مدفوف لا إله إلا الله محمد رسول الله بوري لما في الحديث هو يكون حديث النبي صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلته أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله كبوري مجد كالم إنغورنا مم يكو أن باب أديب مكالي كبوري مجد أدونا لا إله إلا الله قول كم مجد وهي نون رأس المال ونهار جود فوق لا إله إلا الله ما فدار هذا هو جدا بندو كم كمان جنا الله كم جونا هم كله فاهمين ده o wi la aqbalu shay'an min al-a'mal illa biha hay goto jabantake golle so nawi la ilaha illa Allah faman mata alayha kalama ma la ilaha illa Allah hasalat lahu sa'adatu aw danya malal aduna ila akhir nas'alu Allah sabata alayha eden nyaago Allah yo Allah tabitin in la ilaha illa Allah fi dunya wal akhirati bi mannihi sabu majjara Allah wa karamihi teddungal Allah ɗum woni wo huduɓe pewnanoma e aduna ila ɗeyiɓe fewde moƴƴuɗum minal qawle konngol nde wadda nde ɓe pewnano e ɗum wadde wo huduɓe pewna joni ila siraɗi fewde lawol alhamidi ngol ganduɗa ko jettagol inna alladhina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe waya sudduna paddo ɓe ene paddo an sabilillahi ga diine Allah ɓeɗo wal masjidil haram ɓe ene paddo yimɓe fewde suudu Allah hormanteyo alladhina ɗum suudu ja'alnahum min mbaɗir ɗum ko dewirgal linnasi wonande yimɓe sawa an anani de potal noon al akifu fihi ñiiɓɗo jeeyaɗo e makko wal baade e jolɗo fof poti hen suudu kaaba jeeyaɗo e makko e gommiɗo ngulum fof poti hen hay goto hen ɓuuran goɗɗo imi anani
woni wal masjidil haram e suudu Allah hormanteru alladhi dun ja'alnahu min baddum ko dewirgal linnasi warande yimbe sawa woni ko fi foti nyibdo don e der makka wal baadi e joldo fofoti mimma jeya ko don e jeya do fofoti kala gardo makka kanyum fofoti sa ara place witaki o do ko makka jeya al ummu o jodo ala kadi fo jodo tan Allah wi wa man yuridu fihi kalamu mu yasude bi ilhadin on fi zulmin sabu tonje tan wadde ko wela yattida masalan deno o suudu kaabo walla biida ko goni Allah wi nuzibuhum min menudum min azabin anani alimin eletere ganda ko musti wal kur jamdu id bawwa ana tumani min penyinani li ibrahima wanande ibrahima makanal bayt ko suudu do wonno do anani jamtu dum ليبنيه برهما وكان قد رفع من رفيع زمان الطوفان من زمان الطوفان سودو مثلا نوانوما وأمرناه woni araynahu asluhu min kulli mukanko masal ibrahima lasli surundu liyabnihi hawma hadum hina askana waladahu isma'ila sahande o honni don bi ko be isma'il wa ummuhu ayyum hajara fi tilka al-ardi din ma leydi wa amallahu alayhi ma bi zamzam alla nemini bi masal ko be zamzam fata allah bi imarati hadha al-bayt alla non noddi ana o noddi fada allah walla fada allah o noddi allah bi umarati hadha al-bayt e wusine ndudo suudu fa ba'atha allah له ريحا الله نلنمو الله نلدنمو مثلا ويري هندو خفافة بيبور فكشفت عن أساس آدم هندو مثلا دي بيبيني ايوا مثلا اتي ليدي ني خاوي ngoro di baba adam wonnondi barattaba qawaida hu kankone ewa masalan piuji makko di o fayi don de anna asasahu fil ardi kama qila salasuna zira'an bi zira'i adam biyama masalan ngoro di suudu kaaba e der leydi ko capante si zira'i zira'i baba adam non budi dande goto meeda zira'i mudu capantani woni ngorudi ko tonni ko rasul ko dira woni be ala bas Allah taala kay sahabatan ya ma fen Allah kay nedi don ko rulde e kadri bayti fodde mawngol masan suudu fa qamat suudu de dari bi hida'il bayti sawdu suudu ko fihi ra'sun rulde de ene wadi hoore yatakallamu ene hen hala rulde de wiya ibrahim ibni ala dawri ma e jili ndam no podmini ma heban fa bana alayhi ibrahim yati gorno wadi no ko rulde de lombi rulde de wajala duluhu fi samai sab'a zira azru'in wajati masalan tobeki masalan suudu do asman masalan fodde ziraji jeedidi bi ziraji taw ko ziraji makko wa adkhala al hajra fil bayt hajru aswad watti dum der suudu he wala meja allahu saqfan o wadana no suudu non bildi on saha wa ja'ala lahu baban ko jetti masalan damal o wadani suudu damal wa habara lahu bi'ran wa asali masalan suudu bundu yurga fihi ma yuhda lil bayt kala ko renel de suudu wade hen wa banahu qablahu adino mata de suudu ko adimo kanko ibrahim ko sisu wa qabla sisu adama biyama non adiba maade suudu ko baba adama to baba adam may non sisu mahi de sisu ibrahim adi mahi wa qabla adam non al malaikatu malaikaji ngadino summa ba'da ibrahim non banahu al amala gata tagal ibrahim non lenyol ni amala gata ben mati ma suudu de ben jehi summa jurhum lenyol ni jurum ben kay matindo tagal don summa qusay kay matindo summa quraishan ko be matindo summa zubairu o do gorko on kay mati mando summa al hajjaju o hajjaju bun yusuf on mati mando ko hiya don baqitul ana ala dinaihi suudu wayni joni ko magol hajjaj o wi non gorko goto ne wiye zu sabiga tayni on ma heloydu wattande zamanu maw heloydu ndu hela so nde heli fayi jaddidu ha isa ibn maryama alayhi salam isa bi maryama o ma henoydu kayru suudu ndu pama dum Allah wi min bimo kanko ibrahima min bimo Allah tushrik bi shay'an hoto rendina am hay hunde wa dahir bayti labbinir suudam du jalangeji li da'ifina wanande wangotobe wal agaimina e nyibbe e suudu he wor rukkai en e juulobe was sujudi sujjobe wa azin noddu fin nasi yimbe bil hajji noddu yimbe be yo ngar kacca wiyama kanko ibrahima o ngabbe hayre he jabali abi qubaysin de o mahi o gayni o ngabbe do hayre he de o wadi non khafadatil jibalu dandangal kaaje pop les parti les kany fo natte leydi kayre wotere fullini do o rufiatil qulahul qura kala wuro ngo Allah haaji ene wona e aduna he hay salum on saha hay kaba en fo nyen ta wonno taw Allah ne haaji ne wona gure en fo ƴeŋti
nabbi dow ha tooɓi fanada fi nnasi bil hajji o noddi yimɓe yo ngar kajja fa awwalu man ajabahu ahlul yamani adi jabade mo yaman naɓe fa laysa hajjum min yawma idin ila yawmi tagu musa illa man ajaba ibrahima alayhi salam kala mo jiiɗa kajjoyɗo gila ñande heen ha ñalawma hande o ha darga daro meɗi notinoma nde o noddinde ومن لبى مرة حج مرة قال نوتي غوتو تن حجها ومن لبى مرتين حج مرتين قال نوتي لابدي على بدي قال نوتي ان فوت فوت دum gajefa so ata en noti ba hebi ay wa ya ayyuhan nas inna rabbakum fara baytan gande jomman mahi suudu wa awjaba alaykumul hajj o waddine modon hajju ile anani ile hi fewde suudu fa ajibu rabbakum no de jomman waltafat bi wajhi yaminan o yekiti bange nyama kanko ibrahim ko shimalan yekiti bange nana wa sharqan funnanga wa gharaban hirnanga fa ajabahu jabimu kullu man kutiba lahu an yuhajja o wi kalama allah farluno e dow mudum mo winduno e mudum kajjoygol nyande hen e keci bamum notima dum notima mom e notimo e ranga yumum wi labbayka allahumma labbayka haalingol kongol Allah wi wazin fi nnasi noddu yimɓe ɓe anani fil hajji ya'tuka ɓe ngara ma rijalan e ɓe jara koyɗe e wawa ala kulli damirin ɓe ngara ma kadi e badɗi e kala ngeloba poojba debbo e gorko fof yaatino ɓe ngara ma min kulli fajjin kala lawol amiqin goɗɗugol sa noddimma ɓe nooten sayi al wana wi ko yaati o wi ko yaati ko rijalan wa ala kulli damin be ngara ma be jaari koyde walla be baddi gelodi o wi o haalani baddi laana de o wi kono non ala bawde yaade makka so wana waddo e ngel walla yaar koyde walla jolo de wonno maayo ala to hay sa joli e batone on jogiido bato haala tan ko to jettal ma tan dum haji mo haalani joldo e laan faami de wonno ma andi laan yesrafro oui في الأصل أنه مألف الفرس حتى تسمن ثم تقلل عنه الأكل شيئا فشيئا حتى يصل إلى هذه البوس وأفامي وقدم الرياجر وأردنين جاروا كويل لما ولد أن له بكل خطوة 700 حسنة من حسنات المهرم عندي كرمنا مكة kala so golli baraji goti windante ko temedere baraji karminan do makka so wadi gotel mojjel ene windine temedere ujunere mojjere karminan do makka mimi so wadi mojjel gotel ene windine temedere ujunere mojjel famide joni non o wi jaarowo koyde kala tabal omo jogi temedde jeedidi moƴƴi e moƴƴi karminan do makka wana en bi moƴƴere karminan do makka goto tan binnanda ujunnaaje temedere moƴƴere jo ujunnaaje temedere ha wona ya ujunnaaje temedde jeedidi so tawi ko koyɗe jaaruɗa ha makka kala taɓal ngal taajiɗa aɗa winde meɗum fami andi ko kaaju ko taabal fof taabiɗa ha jettoɗa makka taabal fof a windine temedde jeeɗiɗi moƴƴere tako moƴƴere kalminanɗo makka wona moƴƴere men de enen moƴƴere kalminan mi mbi noon moƴƴere kalminan ko moƴƴere gotel ujunnaji temedere moƴƴere ƴeew taabal fof noon ujunnaji temedere moƴƴere ha wona temedde jeeɗiɗi wona goo taabal gotal joɓeɗa warrakibu noon baddiɗo noon jol bi kulli khadwatin 70 hasanatan tawi ko jolɗo noon kala taabal aɗa windene cafanɗe jeeɗiɗi tan moƴƴere kalminen ɗo makka tawi ka jolɗo e bin walla oto walla puccu وأخذ الصافي من هذا الحديث صافي ننجي أو حديث ويكو أن المسيح أفضل من الركوب صافي ود يارو كويد بول هيود براجي إجولت المام مالي على الركوب أفضل o wi alma mali wi jolde abi buri hewde baraje yarude koy alma mali non wi o wi sabu li annahu aqrabu lishukri
yaarude koyɗe ɓurata wawde rewde Allah ndo ɓurata jolde nde ɓurata yaade rewde Allah nde wonno jettoɗa kaɗa fofti aɗa deeƴi ala ko memma hay hunde heddi tan golle ɗe kono sa yaari koyɗe jettoɗa taka tampi sa tima hay golle ɗe a wawa gollude Almam Malik wi jolde avion yaha Makka ɓuuri hewde baraji a yaarude koyɗe paama ɗum safa yino wi ala ko yaarude koyɗe ɓuuri hewde baraji saabu Almam Malik ɓe mbi dalil o wi ha mo jogui dalil o wili anna rasulallah sallallahu alaihi wasallam hajja rakiba sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam kañum ko hajji ko fof kene waɗɗiji hajji hajjani wiyaade koyɗe deke sinno ko yaarude koyɗe ɓuuri hewde baraji o waɗanno ɗum kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam woodi noon wiɓe so wi noon jaaboɗa mbiya bi annahu masiyatun wa hiya la taqtadi al afdaliya eywa o wi ɗum ɗo ko masiyata ko nelaɗo ko rokkira noon tan kono firtani wonde ɗum ɓuuri o wi so tawi a yiiɗi jabade ko Almam Malik haali ko aɗa yiiɗi yeddude ɗum aɗa wawi wiidemo aha nelaɗo kay waɗɗima kono noon firtani kay wonde ko waɗɗade nde ɓuuri ko ɗum ko dokkalma kono kanko rokkira noon kono firtani ɗum ɓuuri yaarude koyɗe nde ɗum woni yatina ɓe ngara e ma ɓe ngara ɗo Makka ɗo min kulli fajjin ummarade e kala bedda amiqin goɗɗuɗo Allah wi li yashadu haɓe tawe manafi alahum nafooje wonandeɓe ko wayno juleguji e nafooje wonandeɓe to lakara wa yadhkuru ɓe jangto ismallahi inde Allah fi ayyamin e ñalawmaji ma'lumatin ɗi ganda ko baɗɗe gandaji woni sappo taske walla ñalawma arfa walla ñalawma julde ha samba julde e dembe julde e kumba julde o alama razaqahum e ko Allah arjigiriɓe min bahimati e mumantewon al an'ami nemoraji anani ko wayno nayi en beyi en baali en ɗi ganduɗa ene mbore ñalawma julde e ko woni caggal mum to banggue hadiyaji e layyaji Allah wi fakulu minha ñaame hen e yiɗede ñaame hadiyaji he e yiɗede wo adimu ñammine hen alba'isa caɗaɗo alfaqira mo ganduɗa ko cattuɗo ko basal neɗɗo mo ganduɗa ala ko on kam so a remoɗo ne tenka ñammine ɗum hen so mali yagudu Allah wi kamɓe hajjoyɓe eɓe guittuta fasahum bonam ngarago mabɓe ko wayno yoɓe guittu ceganeji mabɓe yoɓe pembo mustasuji mabɓe anani dey hankandi ɓe pembo kol yuufu yoɓe timmin nuzurahum takke mabɓe ɗeɓe takkanno Allah sa takkanino Allah wadde hadiya mbaɗa sa takkanino Allah layyade mbaɗa wal yadɗaw bo fu yoɓe mbango tawaful ifadati mbangogol wañorgol bil bayti e suudu al atiki ganda goɗɗundu al atiki ɓoynundu zalika ɗum ɗo ko haala koye alhaali oɗo ko kaalaɗo o man yu'azzimu hurumatillahi kalamo mawnini hurumaji Allah hol ɗum ko ganduɗa dagaki huncude ɗum wasi huncude fo huwa mawninde khayrun lahu ɓuuri moƴƴandemo inda rabbihi to jomma koto lakara o uhillat lakumul an'amu on dangnanama noon nemoraji yo on ñam ɗum caggal de hirsa illa ma yutla aleykum so wona ko dursitono e moɗon ko ɓenni en janguino hurrimat aleykumul maytatu waddam wala humul khinsiri ɗum kam en kaalino uno ɗum kam ñametaki Allah wi fajitani bur rijsa Allah wi ndentoɗe ko wiyete soɓeji min al awthani e jaleŋeji wajitani bu ndentoɗe kadi qawla zuri e konngol fenade so tawi oɗon bango suudu kaaba hoto penete wande kamɓe ɓe kewbide ko labbayka la sharika laka e labbayka min nuutimama la sharika laka dendidiɗo alanama illa sharikan huwa laka so wona mo ndenduɗa mo jeyɗa o mo ndenduɗa jeyɗa o eywa tamlikuhu aɗa jeeyi ɗum fama malaka anani dey eko jeeyi ko jeyɗa eko jeeyi fof an jeeyi e mbi ala mo ndenduɗa an Allah so wona mo ndenduɗa jeyɗa eko jeeyi ko jeyɗa ɗum ane on noon jeeyi ane on ndendi onon ndendi laamu ngu eko jeeyi ko ɗum kadi an jeeyi ko kanko an jeeyi kadi o jeyɗa kadi ko jeeyi kono noon onon ndendi laamu Allah yo goɗɗoregol konngol ɗum moƴƴa ɓe ndendani laamu kadi min jeeyimo jeeyi ko jeeyi kadi min ndenda laamu ɗum kam fuyda Allah wi ndentoɗe ɗum soɗon kajja Allah wi soɗon kajja ndentoɗe gueɗe fof wona faa taw kon oñaniɓe anani dey gaga diineji fof fewde diine gongre gongo gayra mushrikina bihi taw on wona rendinɓe Allah ko wona Allah fa man yushrik billahi kala mo rendine Allah ko wona Allah oɗo ñawore mum faka annama sarra sikkata oɗo ko tukkiɗo min as-samai ummade asaman fataqaddafahu ɗayru diwri diftimo masalan o yanay dow o ummo dow o yanay ley tan diwri diftamo on yiite aw tahawi
bihi walla fukkamo arrihu hendu anani de fi makani nokku sahiqin goddudo ko ganda ɓoccitaɗe ɗum jortaka o wi dewɗe jalam ko nan ɗiɗowade komo hendu nawi tan ha dow weddi ɗum toon tan a gandi ko mayde tan wona won ala ñawore ko noon rewde jalang way zalika ay hoddirede ko ɓenni ko wa man yu'azzim sa'irallahi kala mo mawnini maaleji diine Allah fa innaha mawninde nde dey ko ene ngeloba mbaɗeteɓa anani de mbaɗeteɓa hadiya ba paynaba jonnaba mbaɗaba yeɓa yotto paynaba cooda Allah wi ɗum ɗo min taqwal qulubi koye cembingol ɓernde o wi faynude layya mum faynude masalan hadiya mum min taqwal qulubi lima ruwiya anna umara ahada najiba tan ko wonteno ɗi watu tan mi ala le yadata yo jotta anna umar ahada najibatan talaba dulibat minhu wiyama sayyidina umar o waɗi hadiya ngeloba moƴƴa ba ganduɗa dulibat minhu ɗaɓɓama e makko kanko sayyidina umar bi salasi mi'ati dinarin fodde temedde tati ɗenkelde kamɓe pire woodi biɗo yoyi ɗum ngeloba ba o sadi fof saabu sembude ɓernde o waɗiɓa hadiya o Allah wi ɗum min taqwal qulubi koye cembugol ɓerɗe jeeɗa rewde jamiroje Allah woppude kale Allah lakum fiha ene woode noon ne nemolaji he noon hadiyaji ɗi manafi u nafoje oɗon mbawi waɗɗade hen oɗon mbawi rimdude hen ko lollota ɗum ɗiɗaji ɗi musamman haalajal innangal waptude boretede sa namdama noon to borete so mama halluha nokkuɗo foti borede ɗo ko ilal baytil atiqi ko suudu fewde e suudu ɓoynu ndu ko ɗon borete woni kulli ummatin paama noon kala dental julɓe ɓennuno ngal ko adi on Allah wi ja'alna min mbaɗani ɗumen mansakan ɗo kirsata kala dental julɓe adiɓe on en joguinoɗo kirsata onon kadi oɗon joguiɗo kirsoton koɗo kirsoton ɗo tan kirsoton oɗon janti e nokkuji janen kamɓe nde ɓe kirsatano ɗon ɓe kirsata li yadkuru smallahi ala anani beele ɓe jangto inde Allah ala ma razaqahum e ko Allah arziguiniɓe min bahimati e mumante waɗana min nemalaji seɓe kirsa Allah fa ilahukum deweteɗo mon ilahun dewe ko deweteɗo wahidun goto falahu aslimu fa aslimu lahu tan jebbilen ɗemmo o ɗofteɗemo Allah wi o bashiril mu'minina wa bashiril mukhbitina weltinɓe ganduɗa ko ɗoftiɓe Allah yankiniɓe alladina na ɓen ɓe ganduɗa ida zukirallahu so tawi jangtama inde Allah wajilat hulat qulubuhum ɓerɗe mumen wasabirina eɓe ganduɗa ko muñɓe ala ma asabahum e ko heeɓi ɗumen to banggue jarabuyaji wal muqimi salati eɓe ganduɗa ko ñiɓɓe julde e waktuji mum wa mimma razaqnahum e ko min gardiɗino ɗumen ko yunfiquna ko nafkoɓe weltinira ɓeɗo fof ko heɓoɓe nde ɗo moƴƴere wal budna o wi ngeloba noon onini ja'alna lakum min mbaɗani on min sha'airillahi koye maariji diine Allah lakum ene woode noon fiha e ngeloba hayrun nafoje kewɗe aduna wono nafoje gadiɗe ɗe aɗa waɗɗo hen masala anani de aɗa hunde fof aɗa waɗa wana fadkuru jangtoɗe ismallahi alayha soɗon mboro ngeloba noon jangtoɗe inde Allah soɗon mboro ngeloba noon sawafa tawa kamba ngeloba eɓe darori koyɗe tati koyngal nanal ngal tongete koyɗe tati keddiɗe daro noon ba masalan borote a meeɗi ngel bore kay e yande fa ida wajabat sabayani junubuha bangeji mabba bayani leydi on saha fa kulu minha son bori mama haba butti an kandi on kutti nyame hen son belam wa adimu nyammini alqaniya jondini do mo nyaagota ko tenkata wal mutarra e gardo na tenka kadi nyammine dum mo arani tenkude dokke dum hen gardo kadi nyaagi dokke dum hen kadhalika Allah wini de yeru no eltirani ni sakharnaha min eltiri ngeloba lakum wonande on Allah wi bi an tanhiru wa tarkabu wa illa lam tudi Allah wi min eltinani on ngeloba on bawa borade dum so min eltinani on ngoloba on baddo ha ko la allakum min badini ko mele jo ono tashkuruna wa man tanemaji Allah lan yanala Allah o wi non yettata ko Allah luhumu ha tewuji hadiyaji di e leyyaji di e trafa Allah wala dima wa idam e masalan leyyaji jettata ko Allah ala idam leyyaji to Allah tew leyyaji to Allah yimbe da ko ya war nyama nanya kadi baraji
kay kon ko ballal ma layyoɗa ñaamati yow jeeya yetta nguru ma mbaɗa joɗɗa he kono ɗum ko ala yetto hen Allah kam kono noon dañaka balaji kay walakin ko woni yanaluhu en yetto Allah attaqwa kulul minkum ummade moɗon ay golle mon moƴƴe ɗe ɗen golle jettoto Allah kono wa amma ko heddi ko kay yettota ko Allah kadhalika Allah wini sakharaha lakum ni o elti ngelo balakum wonande on litukabbirullaha bele odon mawnina Allah ala ma hadakum e ko Allah fewni on e maliji diine mon e alhaaliji hajju wa bassir weltin almuhsinina moƴƴinɓe inna Allah Allah non yudafi'u omo duñodira anil ladina gaaɓe en amanu ɓe ganduɗa ko gonɗinɓe Allah omo duñana ɓe heefereɓe Allah ene duñana en bone heefereɓe anani de inna Allah non la yuhibbu yiɗa kulla khawwanin kala mo ganduɗa ko jamfotoɗo e hoolare mum kafuurin jeddowo nemaji Allah yiɗa on usina yamirama lilladina wonande ɓen yuqataluna ɓe ene kaɓe Allah yamiri eywa julɓe yo kaɓe anani de wiyama oɗo aya adi jippade e ayaji jihadi foof mimi ayaji jihadi foof oɗo aya adi jippade saabu fodde capanɗe jeeɗiɗi e ko rewi aya jippima he umade ɗon noon wiyama noon sefereɓe makkaraɓe ɓe lorlanno sahabaɓe nelaɗo Allah sahabaɓe gulliti nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah wi ɓe muñe tan nelaɗo wi min mi yamiraka yo heɓe taw handu nelaɗo feroyi makka fay madina ɗo Allah jippini oɗo aya wiyama ñande hen ko feeto mango wonde julɓe Allah wi usina yamirama hankandi anani de lilladina wonande ɓen yuqataluna ɓe ene kaɓe e julɓe ɓe jamirama bi annahum jeɓe kaɓe hankande bi annahum saabu kamɓe zulimu ɓe toñama hefere ɓe toñiɓe inna allaha Allah noon ala nasrihim e wallude ɓe nde laqadirun Allah ko kattanno min Allah wallude ɓe nde ene hattani Allah ene hattani wallude ɓe alladina no ɓen ukhriju ɓe ganduɗa ɓe ene jaltina ɓe ene jaltine min diyarihim e gallimu ɓe gayri haqqin taw wona gonga illa holko ɓe jaltinira illa an yaqulu so wona ɓe mbi tan rabbuna Allahu minen de joomi amen ko Allah goɗɗum ɓe jaltirani so wona tan ɓe mbi joomi amen ko Allah ala ko ɓe jaltiri so wona wiide joomi amen ko Allah walawla dafullahi nnasa sanno wona dungol Allah yimɓe anani de ba'duhum yoga mumen bi ba'dina yoga sanno wona Allah ene duñide yoga ga yoga ha bi dafullahi nnasa de ba'dahum fori wonde walla walawla difa'ullahi nnas ba'duhum de ba'duhum kono dafullahi kan annasa fori wonde ko ba'dahum fori wonde hay oto de kay ɓuri fewde kay ko deftande waɗi ba'duhum kono fewani walawla dafullahi nnasa kay ba'dahum wona badal so woni badal kay ko baada foti wonde sanna wona duñgol Allah yimɓe ba'dahum yoga mumen mbimi bi baadin yogi duñire yoga ɓeɗo piya ɗumen ɓeɗo mbimi Irak naɓe janay kuwoyde aɓe ala fiye Irak sanna wona ɗum de la huddimat ma yirbinteno sawami u jumaji sooriji wo biya un e jumaji annasara en wa salawatun e église aji yahudiyankoɓe wa masajidu e jamaji julɓe yuzkaru fiha ɗi ganduɗa ene jangte e ɗiɗo nokkuji ismullahi inde Allah kasiran ko heewi mbimi inde Allah ɗiɗo nokku fof jumaji ɗo yimɓe ndewanno Allah mbimi sawami o ruhbanuji sooriji kañumen gonnore wonnoɓe Allah adan ɓen joguino jabaji mbiyete ko sawami église aji wiyete biyaw salawatu wiyete église aji yahudiyankoɓe wiyete sawami ɗo salawatu enen ko masajidu wiyeten ɗiɗo fof ko nokkuji ɗi Allah haalete o wi senno tan wona Allah so tawi ɓe piiɗumen nden ɗiɗo jumaji fof ma kelle ten ma hefere ɓuuri en doole gara kela kono kasa waɗi tan wooda gaɗo fima ala ko mbawɗa hen wona wawi wara ndin yuzkaru fi hasmullahi ene jangte e ɗi nokkuji inde Allah kasiran ko heewi wala yansuranna Allah man yansuhu ma Allah wallu balluɗo ɗum kala wallahi ma Allah wallu balluɗo ɗum kala balluɗo Allah ma Allah wallu ɗum wala yansuranna Allah ma Allah wallu man yansuruhu ballowo diine mum kala ballowo diine Allah ma Allah wallu ɗum
sana walla diine Allah tan Allah walluma inna Allah Allah noon la qawiyyun ko cembuɗo e tago makko azizun kattiɗo e hattan mum alladina na ɓen ɓe ganduɗa julɓe mboɗo yamiri julɓe yo kaɓe alladina na ɓen ɓe ganduɗa in makkannahum fil ardi so tawi min kuɓidiɓe leydi he e walludeɓe e dow anɗe mabɓe tan ɓe agamu salata ɓe ñimnat julde wa atawu zakara ɓe tottat asakal ɓe ganduɗa so tawi min dokki ɗumen ko jiɗi ko aywa masalan pooli hefereɓe tan an kandi ñimnat julde kañumen ko amaru bil ma'rufi jamirat ko moƴƴi wa nahaw anil munkari kadata ko boni walillahi ko Allah tan jeeyi aqibatul umuri wattande fiya kuji fof ko Allah jeeyi wa in yukazzibuka saɓe pennima an nelaɗo Allah gandumi faqad kazzabata pennino qablahum ko adinoɓe qawmu nuhin yimɓe annabi nuhu pennino wa adu yimɓe annabi huudu pennino wa samudu yimɓe annabi salihu kay pennino wa qawmu ibrahima yimɓe baba ibrahima ne kay pennino wa qawmu luuɗi yimɓe annabi luuɗu kay pennino wa ashabu madiyana yimɓe annabi shuaibu kay penni wa kuziba musa ne kay fennanoma ala ko bonnan ɗum hay huuɗe ndeke wadde ɓeeɗo Allah wi kazzaba haula rusuluhum ɓeeɗo fof pennino nelaɓe mon fala anani falaka uswatun bihim annene ñemtinɓe tan ɓeɗo ko fennanoɓe tan Allah wi fa amdaytu muñanni il kafirina wonande hefereɓe nemnaniɓe lefte summa akhastuhum nangirmiɓe lefte fa kayfa kana ƴewno latori nakiri jeddugulam ƴewno ndeɓe jeddimi de ƴew wattande mum ko halkede tan faka ayyini heewi min qariyatin wuro a halaktuha ko galkumi ɗum heewi wuro ngo kalkumi o hiyata wuro ngo zalimatun ko toñgo e keferu fa hiya jiya wuro ngo khawiyatun jiya e ngo fukki ala urusiha e bildiji maggo jiyango e ngo fukki kanko fof heewi gure ngo birtiɗa taw wuro ngo fof yimɓe ne maayi kuɓeje ɗe fof ne jirbi taw ene jirbi mi waɗi noon e aduna he sa yeehi ma yi ko biirin mo addalatin heewi kadi ɓoy woyndu ndu ganduɗa kadi yimɓe mumen maayi kañum heddi mbimi yimɓe mumen maayi kañum heddi wiyama woyndu nana nokkure wiye hadara mawti hayso wona toon de wasa ɗo waɗe gure tan jiya wuro ngo fof maaya haalaɓa ha heddo woynu no yiya taw hay goto ala ɗon fof mi waɗi nana e aduna he waɗatrini heewi huɓere kadi masidin townade nden kadi mbarmi yimɓe mo huɓere nde dari sa e poste balaji ma yi waɗatrini masidin étage nan toon hay goto ala hen Allah wi mbari joomumen nan nder leydi huɓere nan dari Allah wi afalam yasiru ɓeɗo makkanaɓe wiyoɓe mi wona Allah beele ɓe jahani fil arde leydi fatakuna lahum beele latanoɓe kay qulubun ɓerɗe yaqiluna biha ɗeɓe pamira ɗeɓe jaa e daña ɓerɗe ɗeɓe pamirta yeɓe jaa toon aw azanun walla ɓe daña noppi yasma'una biha ɗiɓe nanirta soɓe kalanama soɓe ɗannima seeɗa sa ɗannima ko heewi ma yi wona sa yeehi ma yi yimɓe façon-ŋaji daña haqqille sa dañani kalka ma daña haqqille saabu ma yi ko hawni ma yi neɗɗo ƴetto yuma ala ko mbawɗamo fima hella ala ko mbawɗamo sa haali yima koye ɗeɗon tawɗani ɗum wona noon e ladde he yimɓe jaa sa yimɓe pina tan keɓe ɗannaki Allah wi afalam yasiru fil ardi beele ɓe jahani e leydi ndi fatakuna lahum beele laatanoɓe anani de fatakuna lahum qulubun beele laatanoɓe ɓen ɓe yaqiluna biha ɗeɓe pamirta anani de aw azanun walla ɓe daña noppi yasma'una biha ɗeɓe keɗɗoto habaruji halkede leƴƴi ɗiɗo e kalli jirbineɗe ɓe tesko fa innaha ko woni qissa la ta'mal absar kamɓe wona gite ngumi ala ɓeɗo wona gite mum ngumi walakin ko wumi ta'mal qulubul lati fi suduri ay ɓerɗe gonɗe e becce ko ɗen ngumi wona gite ɗe ne jiya koɗɗe guittantoma ko giyal ɗe guittantoma ko hayre heddi ko kollatama wallanma ko ɓernde so ɓernde wumino ala ko jiyata walla wa yastajilunaka eɓe keñininoma an nelaɗo Allah bil azabi lepte mbe yo lepte ngara wiɓe walan yukhlifa Allahu de wa'dahu Allah de lundata ko fodore mum Allah noon addi sini fodore nde ñalawma badri ñade hen capanɗe jeeɗiɗo neɗɗe mabɓe mbara capanɗe jeeɗiɗo e mabɓe daha Allah wi wa inna yawman inda rabbika ko wi goto e ñalawmaji to joome ko inna yawman ay ñalawma inda rabbika to joome e ñalawmaji laakhara sabu juutde ɗum e sabu hewde lefte mum cikkata ka alfi sanatin foti kono ujunere hitande eywa mimma to udduna ko ɗo limte e ñalawmaji aduna ñalawma goto e ñalawmaji laakhara eno hakke lefte hewde nawdete koye ñalawmaji ujunere e duuɓi ujunere e ñalawmaji men
waka ayyin heewi min qariyatin wuro kay amlaytu laha ngo muñanmi ɗum woyiyata wuro ngo warima tone toon heewi wuro kay toongo mi muñana ɗumen ene daña hunde fof taw ko toon ma akastuha caggal ɗum mi nangira wuro ngo nanga ɗumen ɗone ɗon ko ileyya ko fewde am albasi woni wuttorde kul wi ya ayyuhannasu ehe moɗon makkanaɓe innama ana lakum min wonande on nasirun komi jeetono bin peññinɗo jeertingol wa ana bashirun lil mu'minina kadi ko beltinirowo julɓe alladina amanu so tawi ko ɓen ɓe ganda enen gonɗini Allah fa amilu salih ɓe golli golleji moƴƴi lahum maghfiratun ɓe ene waɗama kafaragal ummade bakkat wa rizqun eɓe jogui arzik kadi karimun tedduɗo hono aljanna walladina no ɓen sa'o ɓe ganda ɓe enen jaaha fi ayatina e qur'ana enen bonna mu ajjizina enen donkina enen mbiya hay goto ala ko wawe amen enen jedda ummital enen mbiya ayaji ala ko mbawen mo Allah wi ulaika ashabul jahim ɓe goni yimɓe jeygol fama arsalna min qablika Allah wi min nelano ko adima min rasulina nelaɗo wala nabiyyin min meeɗani nelde annabi mo andi annabi e nelaɗo jiida nelaɗo ko biyaɗo yo haal annabi komo yamira ko yoyettin o wi min meeɗani nelde annabi noon min meeɗani nelde nelaɗo illa ida tamanna so wona so tawi ene janga alqa seydanu fi umniyatihi seydane weddo ene jangi e ko jangata ko on saha mimma yardahul mursalu ilayhim ɓe ganduɗa yimɓe ɓe ko nela ko nelaɗo yimɓe ɓe ko yimɓe ɓe jiɗi ko Allah weddo e ɗemgal annabi o ewa yana e huno ko muɗum haala ko yimɓe ɓe jiɗi taw wona ko Allah yamiri ɗum toujours ne waɗa woni sababu o wa qara annabiyu sallallahu alaihi wasallam fi surati najmi ko suratu najmi nelaɗo Allah jangano bi majlisi min quraishin goto e dente e taw e jodorde quraish en ko fo ne tawa baada afara aytumul lata o wi noon koy wal uzza wa manata salisata al ukhra seydane weddi e ɗemgal makko o tinani kanko sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wi tilkal garanigo ɗin mon jaleŋeji al ula towɗi ko inna shafa'atahunna la turtaja ɗiɗo jaleŋeji towɗi tefoore majji ene jorta tan fafarihu bi zalika ɓe belti ɓe belti ko nelaɗo fuuji wi noon ko andi nelaɗo wiyanno ko omo natata ala kumu zaka walla ɗum sawana eyyi joni noon nelaɗo limtiwi jalang biyeteɗo laata o e jalang biyeteɗo uzza o e jalang biyeteɗo manata o ɗiɗo jaleŋeji towɗi ɗi Allah towni ɗi ɗiɗo masalan tefoore majji Allah to Allah ene jorta ko inna shafa'atahunna la turtaja tefoore majji ene jorta to Allah nde o wi noon tan Abu Jahl en belti wona fiide ngayalaji ndeke Allah men ne nafa caggal ɗum noon Jibril telli haalanimo wimo ko seydane na weddi e ɗemgal makko o fuuji o haali ɗum o anda ɗum nelaɗo noon suni hen no feewi joni Allah jippin ayo Allah wi wa ma arsalna min qablika min rasulin min meeɗani nelde ko adinma e nelaɗo wala nabiyyin min meeɗani nelde annabi illa ida tamanna so wona so omo janga alqa seydanu fi umniyati seydane weddo e ko jangata ko o haala taw o tinani fayansahu llahu Allah noon ma bonnu ma yulqi seydanu ko seydane weddi ko ɗum Allah bonna ɗum tabitta summa yuhkimullahu Allah tabitina ayatihi ayaji mum ayaji gonga ɗe tabita fenade nde yalta wallahu Allah noon alimun Allah ne andi seydane weddi ko haala ko hakimun kanko woni ñeñuɗo e golle kanko gollata ko wela Allah wi waɗiri noon ko liyaja'ala beele Allah waɗa ma yulqi seydanu ko seydane weddi ko beele Allah waɗa ɗum fitna tan ko jarabuya lilladina wonande ɓen ɓe ganduɗa fi qulubihim ene ɓerɗe men maradun ko wiyete masala anendi sikki enafiqaku wal qasiyata wal anani wal qasiyata lembi hen lilladina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum te ɓe ganduɗa ɓerɗe men ne jorini mbi kos mbawa hay hunde wawa nadde toon ɓenne kadi beele waɗan ɗumen jarabuya ko inna adh-dhalimina hefere ɓe noon tafi shiqaqin gone luure ba'idin goɗɗude gonga gone luure goɗɗude gonga luure juɗɗe wonde ene laaɗa Allah e julɓe
kono hay on qissa on wiiɓe qissa o woodani nana mimi yema haalduto وليعلم الذين بلا الله أند بين أوتوا العلم ولا وليعلم الذين ولا أند بين فعند أوتوا العلم كركا بغندل فعند أنه قرآن على حق فقوان من ربك أمة جوام فيؤمنوا به بمهم دينه فتخبت له أنني دي حبينو هين قلوبهم بردم وإن الله أي الله لهادي الذين كان كوني بيونو وبين آمنوا فعند إني قوم دين الله إلى صراط فيود الله والمستقيم بوچغول ولا يزال الذين سيرتها بين كفروا يدب في مرية بكي سيرتها إن كون سك منه القرآن أيوة مثلا بما ألقاه السيدان على لسان النبي فسيدان يدي إدم قال نلاد الله ثم أبدل بنفو حتى تأتيهم الساعة هادنغ أريم بكي بغتر نبت أو يأتيهم ولا أريم بعذاب لبت يوم يلوم غندا أجي من جمر يلوم بند ونيلوم ولد بدر ونيلوم نفر كافر الملك يوم إذن لا من يلوم درنغ لله ودني الله قوت يحكم بينهم الله نياوا حقن جلبه هفرب فالذين آمنوا ستيكو بين بغندا إنن غوندي الله وعملوا الصالحات غولي غولي مودي كاي في جنات النعيم كاي الجنة نيميدو فضلا من الله سبحانه الأمراء الله والذين كفروا بين بغندا كو هفرب وكذبوا بن بآياتنا آيات أمن فأولئك بين كم لهم ود عذاب لتمهين كوينوج والذين هاجروا ستويكو بين دون بغندا ان بري في سبيل الله دين الله غمي مكه باي مدينه ثم قتلوا ماي براتون او ماتوا والله ماي تن تو hay goto warande subhana Allah Allah wi be do fo da yarzuqannahumullah ma Allah arziqin be rizqan arziqi hasanan mo ganda moddo on aljanna fa inna Allah ay Allah la huwa kanko de khairur raziqina kanko buri bonjude kala be en arziqina ayudkhilannahum bele Allah na nabe mudkhalan natirde ma Allah nanuɓe natirde yardawna hunde ɓe mbelete ɗum wonde natirde aljanna wonna Allah Allah noon la alimun kanko woni ganduɗo anniyaji mabɓe halimun muñanɗoɓe alhaali zalika ay oɗo qissa ɗiɗo qissaji ɗi min qissanima ɗum ɗo woni qissaji ɗi ɗiɗo zalika alladhi qasasnahu alayka ko ɗum ɗo woni ko min qissanima an nelaɗo Allah Allah wi wamana agaba kala mo yofti to bange julɓe misli yeru ma ubi babihi no toñirani so tawi kefereɓe toñi on joftima no ɓe toñiri on ni walla ɓe kaɓe mon e lebbi ɗi kaɗanoɗi haɓede ɗi lebbi kaɗanoɗi haɓede ɗi seɓe kaɓe moɗon kaɓe mabɓe wana summa bughiya alayhi caggal ɗum bewa e makko kanko neɗɗo o yofti kadi yimɓe ɓe kadi dutti kadi toñimo aywa hefereɓe toñimo adan o yofti ɓe dutti kadi ɓe toñcinimo Allah wi la yansurannahu Allahu ma Allah wallum inna Allah Allah noon la afuwun kanko woni masalan momtanowo heefe julɓe bakkatuji men gafurun kafranowo ɗumen zalika ngal ɗo balla bi anna Allah sabu Allah yuli julleyla kanko woni nannowo jamma nahari e ñalawma o yuli junnahar kanko woni nannowo ñalawma bil leyli e jamma goto fof natta e goɗɗo on ñalawma usto jamma ɓeydo jamma usto ñalawma ɓeydo joni noon ko jamma ɓeyto e liwan wa anna Allah wande Allah sami'un kanko woni nanowo duwaw julɓe basirun jiyowo zalika ngal ɗo balla bi anna Allah sabu Allah huwa al-haq Allah tan woni tabiɗo wa annama yad'una keɓe ndewata min dunihi ko wona Allah ko hono jala wal baɗil ɗum woni fenade wa anna Allah huwa al-aliyyu kanko woni towɗo e kala hunde hattan makko al-kabiru mawɗo e kala hunde kanko ɓuri mawnude kala ko wona kanko ko ene famɗi alam tara bela anda anna Allah kay anzala o jippinino mina samai ummade asaman ma andiyam bela yiyani ɗum ko famɗa gandal fof kam a yi ɗum kam wataw wa tusbihul ardu o wattinde leydi ndi mukhdarratan endi hecciɗi anani dey wa hadha min athari qudratihi ɗo koye batteji hattan Allah inna Allah ay Allah kay laɗifun ko ne waɗiɗo jiyaɓe makko e yaltinde masalan puɗi o yaltinir ɗum ndiyam khabirun kumpitiɗo ko wone ɓerde so tawi toɓo leeli arde lahu ene wodani Allah ma fi samawati ko wone asamanuji ko wa ma fil ardi ko wone leydi to bange laamu ko Allah tan jeyi wa inna Allah ay Allah lahu wal ghaniyyu kanko de woni jondiniɗo
wonduɓe jiyaɓe makko alhamidu jettaɗo golle alam tara bela anda anna allah allah kay sakhara lakum bela anda allah eltani on ma fil ardi ko woni leydi mumante won o eltani on wol fulka laaɗene kay o eltani on laaɗe tajri ede ndoga bil bahri e maayo bi amrihi e yamirore allah o yumsiku samaa allah woni nanguɗo asaman o an taga hada yande alal ardi leydi ndi kanko woni nanguɗo illa bi iznihi so wana e yamirore makko asaman yanata kala nde yiɗa asama yane e leydi kanko allah yamiri so yamiri noon so asama yane ma fat woli fo yimɓe kalko wana inna allaha ay allah noon binnasi e yimɓe de la raufun o cattuɗo rahimu yurmede allah de ne satti yurmede jiya ɗum o huwa alladi kanko woni on ahyakum guurtinɗo on kanko woni guurnuɗo on summa yumitukum kanko woni jogorɗo waroyde on so laja mum gasi summa yuhyikum kanko jogori wurtinoyde on so darga darima innal insana ay kefeere noon la kafurun ko jeddowo nemaji allah Allah wi li kulli ummatin leñol yo leñol gila baba adama ha danga kala he leñol jaalna man sakan min badani ɗumen sharia to dewrata Allah kala leñol ne jogui no rewrata Allah taw jiida e leñol gongol ngol kañumen nasikuru ɗon gollata koye gokkoye oɗon diine gollata fala yunasi unnaka ɗum noon kamɓe yahudiyankoɓe soɓe garema otoɓe poɗodirema anan fil amre alhaali anani ɓe mbi ewa e ko Allah wari kay ɓuuri hande ñamede e ko mbarɗon ɗum hoto jaabu ɗum an waddu unoddu kay ila rabbika fewde diine joome innaka na an ta ala hudan alay diine mustaqimin pocciɗo wa in jaadaluka so tawi ɓe mbeñodiri e ma alhaali diine fa ɓul wiɓe allahu alamu allah de ɓuuri andude bima ta'maluna ko golloton kanko yoɓata goto foof allahu allah kay yahkumu baynakum allah woni ñaawo hakkude mo onon julɓe hefereɓe yawmal qiyama ñalama darga fima kuntum fihi ko laati ɗum e muɗum tahtalifuna oɗon nuroni allah wi alam ta alam bela anda anna allaha allah ya'lamu ma andi kay ma fi samai ko woni asaman wal ardi ko woni leydi inna dhalika woni ɗe geɗe kaala fi kitabin woni e to deftere ni yallahul mahfuz inna dhalika ay andu ɗum de alallahi allah ɗum kay yasirune newi ko yabuduna kamɓe hefereɓe ɓe ndewa min dunillahi ko wona allah ma lam yunazzil bihi ko allah jippinani e jalang rewede jippiniran ɗum sulɗanan dalilu wa ma laysa lahum bihi alanaɓe e muɗum kay elmun gandal annaha alihatun ɓe galana ɗum gandal wonde jalanko allah penat tan wa ma lil zalimina alana hefereɓe kay min nasirin e kaɗowo lebte ko ida tutla alayhim ayatuna so tawi dursitama e mabɓe qur'ana amen bayyinatin alhaali laataji ene feññini ta'rifu gandira fi wujuhi alladhina e jeese ɓen kafaru yeddunoɓe gandira e jeese mabɓe almunkara jeddugol ma yi e jeese mabɓe sa jangi qur'ana jiya jeese mabɓe ɗe ne ñirɓini ne ɓawli ne mbi korum ganda wonde keɓe yedduɓe ko kalta ko yakaduna eɓe ɗeɓani yasɗuna jawlade billadina e ɓen yatuluna ɓe dursitto yatuluna alayhim ɓe dursitto e mumen a faami mbimi yasɗuna ɓe jawlo billadina e ɓen yatuluna alayhim ɓe dursitto e mumen ɓe ɗeɓa jawlade ɗumen ɓe mbiya piya ɗumen julɓe ɓe ayatina ayaji amen afa unabbi'ukum on garatami haalana on bi sharrin ko ɓuri bonde min zalikum e ɗum moɗon oɗon gañi qur'ana jippinteɗo dusitteɗo e mon o kono ene jogui ko ɓuri ɗum bonde ke ko mettinɗon qur'ana fof ko ɗum qur'ana bonde ne woodi o wi hol ɗum wi annaru kay jeygol wa'adaha allahu allah fodani jeygol alladina ɓen kafaru yedduɓe allah fodani jeygol ko kefereɓe yedduɓe o biisa mbosman almasir ruttorde ya ayyuhannasu ehe mon gongolli makka duriba makkiyama masalum tindol fastami'u lahu keɗoye tindolngol holngol tindol allah wi inna alladina tad'una ɓeɗon jalaŋeji ɓe ndewoton min dunillahi ko wona allah ɓen ɗo nde lan yahlubu zubaban ɓe mbawa tagde hay mbuubu mbimi hay mbuubu ɓe mbawa tagde jalan lan yahlubu zubaban jalan wawa tagde hay mbuubu jalaŋeji mon ɗi fof so ndendi mbawa tagde mbuubu mbimi mbuubu dey koye gueɗe allah
e gere Allah jeya ko hunde hawnide ɗum woni oɗon piyene tindol hakke jalanglode Allah wi innal ladina tad'una ɓen ɓe ndewaton min dunillahi ko wana Allah lan yakhluqu zubaban e mbawa tagde hay mbubu wala wiji tama ulahu hayso jalangeji aɗuɗɗi fof ndendani tagde mbubu mbawa andi on ko ala ko wawi ma to o wi o yi mbubu sa nani ene wiye zubabu o wi ko ida ɗuri dawa aba o wi ko yarkene dengi dengina so riddama kadi arta ida raja li annahu yazubbu fayarji'u nja mbubu diwa yaha kadi arta mbubu ko ɗum sifa mum o wi wo huwa mbubu noon aratal hayawanati dendangal mumantewon kono Allah tagi mbubu ɓuri reɗude kala ko Allah tagi mbubu ɓuri reɗude wa ajhaluha kala ko Allah tagi kadi mbubu ɓuri wemde ɓuri fuyde ko mbubu kala ko Allah tagi aduna mbubu kadi ɓuri fuyde li annahu sabu mbubu yarmi nafsahu weddoto hoore mum fil muhlakati koye gueɗe kalkoje tan yaha mabɓo e kosemeje maaya mabɓo e ndiyam maaya mabɓo e diwlin maaya wona ko mbubu ɗum yaha ko ɓurɗum ɗayde min mbubu kay ko ɓurɗum ɗayde ala kala ko reerɗe aduna mbubu ɓuri reerɗude wo muddatu aysihi noon 40 yawman mbubu noon gurdam mum so juuti balɗe 4 haɗata mbubu so juuti gurdam koye balɗe 4 jungi hen balɗe fof ko ɗon haaɗi keddiɗi ko en jibini han ɗon maya kono kam so juuti balɗe kam 4 haɗata wa aslu khilqatihi min al afwanati bubu non baba adam musa fami ko gedde nifiniɗe tan summayta waladu ba'duhu min badin an kadi non so tawi lasdi mum enen no mbirten lasdi men ko leydi ni mbubu ne lasdi mum gedde nifiniɗe ko hen yalti e caggal ɗum ne ɗi batti jibinde fami de o wi yaga rawsahu ala seyil abyadi o wi jiya dubuje mbubu o wi yana e hunde ran wonode fayura aswadu ala anani so tawi yiyene bawdi so tawi mbubu juurima ko ranbi tan e yeda hen ne tobbon balawon sa wati hakkile mayi wa ala al aswad fayura kadi abyadu o wi kadi jiya kadi so tawi juurima kadi ko awli so mbubu juuri so boy kadi ba ranwa ko non sifa mbubu so juuri mo ko ranbi bawl so juuri mo ko bawli rono don woni sifa mum Allah non wi jalan hakke mum loode wawa tagde mbubu wala wi tama ulahu hayso jalangeji ɗi fon dende ni tagde mbubu ɗi kattanani Allah wi wa in yaslubuhum zubabu shay'an so tawi ɓoori e jalangeji ɗi mbubu sey an hunde so wonko fappano e jalangeji ko wayno zafaran en walla latiji en yow la yastanqizuhu ɗi mbawa ɓoccidde ɗum min he mbubu ngu so buubi so tawi jalan ettama woodi ko fappa e mum buubi juuri ɓen guitti ha laaɓi nawi jalangeji mbawa heftude mbawa haaji junggo kefta ɗi ɗum ne wawi wonde Allah ko wawa haaji hay mbubu hay junggo mbubu iya hetta fakay fa yabuduna suraka Allah ta'ala holno ɓe ndewirta ɓeɗo rendidiɓe Allah ɓe mbi ko mo wawa hay cogɗum ta'ala hada amrun mustaghrabun de ko hunde hawninde Allah wi da'ufa dalibu wal madlub da'ufa de lo'i ad-dalibu dawa wal madlub e deweteɗo mbimi deweteɗo e dewowo foti holoɓe mbimi jalan o ene lohi dewowo jalan ɓuri loode jalan fo e loode dewowo jalan kadi ɓuri fuyde ƴettude fewna huude ma ha feewa kennayi tan mbiya ko Allah ma an kadi ɓurɗomo fuyde ala ɓurɗomo fuyde ala Allah wi ma qadarullah ɓe mawninani Allah kay haqqa qadrihi no Allah foti mawninirede no Allah foti ni mawninirani noon Allah sabu ɓe ndewi ko wona Allah inna Allah Allah noon laqawiyyun Allah noon ko cembuɗo azizun mo ganduɗa polɗo Allahu Allah kay yastafi Allah ene suɓo minal malaikati e malaikaji rusulan nelaɓe o minan nasine kay Allah ene suɓo mum kadi nelaɓe mana bimi Allah suɓima e malaikaji nelaɓe hono Jibril Mikail Asrafil Azrail ɓen ko nelaɓe Allah nonne kay Allah suɓima kadi e yimɓe ayiji garowo woni sababu o sayi oɗo ayiji pim ko hefereɓe mbi a unsila alayhi ewa azikru min faydina oɗo Qur'an
jippini e muɗum e yeeso men enen kecci ɗum enen ɓuri ɗum jogade inna allaha allah kay sami'un allah wi kañum woni nanowo ko ɓe kaali basirun kañum woni jiyowo ya'lamu allah kayne andi ma bayna aydihim ko woni yeeso mabɓe fama khalfahum e ko woni caggal mabɓe keɓe gardini e koɓe jogori waɗoyde fof allah wi ne andi keɓe gardini e koɓe battidi keɓe mbaɗi e koɓe jogori waɗoyde fof allah wi mboɗo andi inna allah o ilallahi o fewde allah wi turja'ul umuru feku fof dutti koye allah ya ayyuha alladhina amanu fihi moɗon gonɗinɓe allah irka'u ndukje wasjudu tijje juule nange koppi wa abudu rabbakum ndewe jommon goto waf'alul khayra golle ko moƴƴi jokke ende meje mbaɗe ko moƴƴi gollon ko moƴƴi joɓiɗon ko moƴƴi la'allakum tuflihuna beele oɗon maɗe wajahidu kaɓe ɗe fillahi to banggue ñimni diine Allah haqqa jihadihi kattude masalan anani dey ewa tinnogol mbimi tinnoɗe kattude tinnogol bistifraghi da'ati fihi anani o wajatabakum Allah woni cuɓiɗo diine mon Allah suɓi on ɗo mum Allah woni cuɓiɗo on ɗo mum fama ja'ala alaykum Allah waɗani e dow mon fi diine min harajine ɓittede Allah waɗani diine heɓɓi waɗanani on ɓittede ni andi Allah waɗani en o sa ɗannima ya ustujudowal sa dañani ñam ya tamawal sa heeɗi ya ñam jibawal sa sallani ya hara hoor wana noon wi sa ɗannima kadi hara hoor wona Allah waɗi noon ɗum woni wama ja'ala alaykum fi dini min harajin o wi diine mo mbiɗon nde o ka millati abikum way kono diine bamon Ibrahima ka millati koy ko millata kono noon ko kafu ne ittaɗo منصوب من هذه الخافته كملة أبيكم إبراهيم ويكون دين بامون إبراهيم هو الله نون سماكم المسلمون المسلمين الله إننا أنكم أنجب من قبلكم أدين ده دفتر أنكم أدين قرآن الله وين أنكم مسلمون وفي هذا عند القرآن الله وين أنكم مسلمين الله ودني وليكون الرسول بلا لا تونلاد أو ولا ليكون الرسول بلا ولا نلاد أو شهيدا عليكم وأنا سيد أدوم يوم القيامة wonde yettini on ko Allah wi namo yo yettin wa takunu ononne ngonon suhada ko on seedeji ala nasi e dow yimbe be wonde ne laabe mo jettinino dumen fa adimu salat yimne julde ndumode e julde wa atu zakat totte asakeje wa atasimu billahi kolode Allah wa maulakum Allah woni keddo alhaaliji mon ani imal maula tare masalan anni keddo alhaali o woni Allah wa ni'man nasiru tare ballo wonande on tade ko Allah صدق الله العظيم. فاتحة صلاة الفاتحة.